ari ɗo noon e noddago aynaɓe pour préparation tabaski eyyi kono noon na manquimi kam wonde mi yiyani aynaɓe ɓe foof ina manqui eyi min teeli ɗo henne kono kadi eɗen gandi so tawi gaynaka noddama alay saago walla so tabaski noddama alay saago gaynaka aynaɓe ne poti tawede hen nde tawno ko kañen ɓuuri wawde kañen jogui henne ne jawdi ndi henne ɗum noon ko réunion poɗɗo ni henne mi anda kam hoko saabi beele ko communication woni manqude walla ko ɗum kono noon aynaɓeɓe kam garani no poti ardude ni henne gueɗe kewɗe kalama ɗo henne kono noon eɗen gandi banggue gaynaka ɗo e nder département Goudiri ha e nder région Tamba eɗen gandi ko ɗo woni fawru aynaɓe so tawi Sénégal waɗi ko 14 région hen région ngaji 10 ko ɗo henne jawdi mumen daɗata kono eɗen gandi eɗen teski wone caɗele e banggue nde siltata tawata ko cumuji ɗi henene gayni henene huuɗo ko ha laaɓi ɗum noon so tawi yimɓe jogui gaari henene ne ƴeewa huuɗo so tawi kadi huuɗo ko henene gasi ƴeewa ko caɗele keddiɗe ɗe ene ɗen gandi grain de coton ne yaltira sac ujunnaje 2 walla ujunere fawde kono bijƴe kono noon o saaha ina yaaha ujunnaje 4 jiɗmi wiide ko guura jawdi ka ina tiiɗi eɗen gandi grain de coton wonde bijƴe daneje ɗe ko ɗo e nder région Tamba ni ene ndemete ko ɓuuri hen hewde kono kadi pour keeɓa hen sac goto ne tiiɗi ne ara ha ujunnaje 4 hande ko ɗum yarata joni noon eɗen teski ko ummoto caggal leydi ko kadi ɓuuri webde mi anda noon holko saabi ɗen ɗon caɗele eragam e laamu o min jiiɗi minen aynaɓe wonɓe ɗo e nder région Tamba ha aynaɓe Sénégal mum amin ñaagui ballal kala ko ina golle ɗo henne banggue jamde walla banggue ñamdu jawdi ndi henne nde wemnete ha artata foti yarude ni hen eɗen gandi ɗo joni taske arata koye ceeɗu kadi ne enen Sénégal naɓe jiɗɗen tan koko fayi ɗum noon alay saago jawdi ndi ma jamne so jawdi ndi jamnaka noon wawa fayde ɓayde jamde nde ne tiiɗi noon jawdi ndi wawa webde ganden ɗon caɗele jawdi ndi haɗata ɗum e webde ko jamde nde ina tiiɗi ha ɓurti e guyka jawdi ka kadi amin jiiɗi e nde laamu o wallata min ha tengti kadi e oɗo laamu kesu garɗo hono laamu Diomaye amin jiiɗi noon dañde fartaŋŋe e nder laamu makko he beele guykaɗe ɗi ina camora ina usto